golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Sayamen Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe. Jam eɗen sooma ɗo ndaargol ko fewndi ɗo. Musidɗo, no wiyeteɗa? Min mina wiye, ina inne Aji Ba, Brikama North Lady Council. Asobi mon on laɓaama. Onon ɗo fof ko Lady Council? Menen ɗo fof ko men Lady Council, ko West Coast men immori. Machallah. Donc ari tan, ko Baro toon jarani on ñalawma. Min ari kadi minen pour men tawe. Min ko mi pullo, nenan ko pullo, baban ko pullo. Te mina waɗi proud of pour mono fula. Hannde no ni mina welti buy pour argol tawe o dental ɗo. Kono ko weli en tun hannde wona fulɓe ɓen tan woni ɗo. Ɗo kay ko fof won ɗo jila, walla kala leñol ko annduɗaa no Gambi ɗo fof no ari men umanninde. E jiwgande men waɗa président Barrow pour men waaw mo, men holla aduna on. Musidɗo, no wiyeteɗa? Min wiyete Bakary Ba France. Ko vacances arɗa walla? Ko vacances mi ari ay. Hawrondirarɗa noon ngal dental meeting jano wiɗa ya aro. Hannde mi yiɗo meeting jano noon, hannde tabital fulaaku ɓe ɗo ngari. Ɓe ɗo kawri e hoorooji leydi ndi. E minenne kadi min mbi ɓayri ko min tawa e tabital fulaaku ma min jotto ɗo. E min jiida yimɓe ɓe, min ndaara, min kaalde, min kaalde sabu nde fulaaku ɗum. Eyi. E ɓa ko lanɗon arata, fayda yewtere nden fof ko fii ɓantaare leydi ndin. Kono yiruɗa ɓantaare leydi ndin, ɓa ko France jooɗiɗa, gila wayruɗa ga, hono yiruɗa golle ɗen? E ɓantaare leydi ndi de, haa jooni yimɓe ɓe, ɓe heen noon ko Allah, ɓe heen. Hono ɓe poti tinnaade ko foti ni, ɓe poti tinnaade ko ɓuri ni, no wonɗo leydi waawa yahde yimɓe ɓe tinnaaki. Ko ma yimɓe ɓe tinno e nanngondira, yimɓe ɓe ɓe tinno ɓe njiɗondira, yimɓe ɓe ɓe tinno ɓe njannga, yimɓe ɓe ɓe tinno ɓe liggo, yimɓe ɓe ɓe tinno ɓe muñondira, yimɓe ɓe tinno ɓe nunɗa, yimɓe ɓe ɓe tinno ɓe kaala goonga. Télé ma président o noon, ɓa yiɗa waɗa yaha ara. Hono golleeji ɗi o waɗi ɗi gila o jooɗi? Eeyi, ko neɗɗo yii heen ko yehi yeeso noon, ko Allah, neɗɗo yii heen ko yehi yeeso, surtout to banngal teŋkere leydi ndi, ko njiɗmi ɗoon haal, gooto fof mbo jogii hoore mum, mbo yiɗi, mbo waawi haalde ko yiɗi haalde fof. Ma laawi ɗi noon e courant o? Laabi ɗi e courant o noon hana fokkita. Eɗen faala ɓuri ni? Eɗen faala ko ɓuri ni kadi, ɗen faala kadi ko ɓuri ni, ko ɓuri ni. Jaaraama. A jaaraama kadi, Diatou Diallo. Jooni onon diaspora ɓe noon, honɗum woni contribution mon gal waɗugol développement leydi? Minen diaspora ko min woni contribution amen na heewi sa ndaari. Minen to banngal findinde yimɓe ɓe. Minen to banngal tottude yimɓe ɓe doole, walla ɓe encourage. Sabu hannde diaspora kala ɗo njiiɗa ɗo galle hannde ko heewi heen, mi wiyaani fof, ko diaspora. Kala ɗo njiiɗa ɗo hannde, to banngal weef, sa ndaari tigi, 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 ta ko diaspora immorta. No wonɗo colel ngel, ngel to ɗo dow, ono hakkilo mbo gaagal es. Eeyi. Jaaraama Boy. A jaaraama kadi, Diatou Diallo. Fulɓe TV e ko ton, aɓe ñaan. Mbe jam suumol le. Alon, jamaanu jama, iɓa kono. So iɓe kuuje ma fola no la moole. Kaari ñim beŋo, ni yaja ngol ɓenda yan development ko ɗoro nem. Anin kayro. Mbe mool be kontonna jiberlal, mbe Gambia be kontonna, mbe jiberlal be kontonna. N kontanta baake ka maabe ñuñam beŋo to, because ñiŋ mu na culture le ti ka wo le bambandi. Woto na tarañaa kotoolu niŋ mbe wo kuwolu ke kaŋ, mbe wolu ke kaŋ woto, wo jarata le, because a ka saama dindiŋolu meŋ be naa kaŋ naŋ. A ka a tinna le i fanaŋ te ɲina la a la. I si nna culture ɲiŋ ye i la alifaalu tara meŋ na, i si a foloo. So wo le a tinna ɲiŋ beŋo, a jarata n ɲe kuwo bee la bii, pour ka waatoo dii n faŋ na ka maabee ɲiŋ beŋo to. Mbara, anu i ko ɗum fulol le a kumandi bare, ŋa beŋo je ɲaamiŋ. A keta Gambia beŋo ti. Yes, ye wo le fo n bari ɲolu la kumandi fuloolu, bari bituŋ, meŋ mu a keta moo bee ti silaŋ. A keta beŋo warata le, a keta Gambia bee ti. A ɲanta ke la wo le ɲaama fanaŋ. Moo wo moo rondi ye beŋo kumandi, Gambiyanoolu ɲanta a je la le ko ntolu bee mu Gambiya le ti, ntolu bee mu Gambiyanoolu. So wo la a nanta jara la moo bee maabee, ŋa ɲoo la culture jiibee, ŋa ɲoo la culture study. Are Singate. A baraka, a baraka. On salminaama. Ah, on jaaraama, min salmini on. Awa, ɓe welti ko fottiɗen ɗo, ɓa ndungu kadi no fuɗɗi, ko an woni ministre demal on, wo e ko wolanta en e ko wonɗen ɗo. Ah, alhamdulillahi. Ah, min welti. Te ko ɓuri min weltinde ɗo en haalu affaire ndungu on. Ko ɗum woni affaire rally mo hannde mo NPP heɓi ɗon e président Adama Barrow. Ayi yimɓe ɓen ko ɓe yalti kon. E Jaras West yalti, LRR yalti, min weltiima tigi tigi. Kono noon senngo ndungu o ko lamndiɗaa ko, e minen ɗamini toɓo ngo aray ɗo he yontere. Te kadi laamu ɗum kay pari, tracteur ji ɗin waɗaama maintenance. Min fuɗɗi saakinirde aawdi maaro, aawdi masara, e kadi he aawdi finndi, he engrais on mo foti yeeyde leydi on fof, on engrais kadi fof ari. Toniiji guluuje 28 fof no leydi ɗo. So alhamdulillah, senngo laamu ɗo minen miɗen pari. Machallah, ko waajototo yimɓe ɓe yo ɓe wakkilo, haray onon on pari. E alhamdulillah, ko ɗum min haalanta yimɓe ɓe, yimɓe fof yo wakkilo. Si en remi rek, en waaway ñamminde koye meɗen. Kono noon, alhamdulillahi, ko min yii kon, yimɓe ɓen kadi ɓe pari, because gese ɗen fof fittaama, ɓe fof ɓe faɗi, ndungu ɗum si ari rek, ɓe fuɗɗoto ruujugol. Jaaraama buy. A jaaraama, a jaaraama. Fulɓe TV hiwriike ma. Hannde ɓen on ko ɓen Fulɓe wiya, kono machallah, Gambia fof nootike. Ah, alanti ko dental fof. Wonaa Fulɓe tan, ko yimɓe fof. Gambia ko yimɓe fof renndi. So hono dental so waɗi ni, Fulɓe ɓe yaajni, ɓe mbolondiri yimɓe fof, ɓe noddi yimɓe fof pour nanngondira. Ɗum ko jam leydi ndi. To yo Allah waɗ ɗum kontina. Enen fof ngonen yumma gooto e baaba gooto. Ko ɗum tan nawata leydi. Jaaraama. Jaaraama. Jàmm rek. Di kontaan rek tey si ndaje bi am fii nii. Gis naa ne Gambia ba fi daje. Dëgg dëgg, tey kontaan nañ. Tey bési mbégte la. Président Adama Barrow moo oote. Moo ne su ootee kenn du toog. Saka jigéen yi. Jigéen yi caane président Adama Barrow. Ni lim leen defal, kenn defalu leen ko. Mu am leen seen own ministry. Loolu rek, rek, rek moom doy na. Mu indi leen programme yu bëree, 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 bëree. Bi ci gën a fës mooy di Women Enterprise Fund, boo xam ne pour jigéen ñi rek la. Mu def ci xaalis bu bëri, ay millions yi, millions yi, millions yi, millions, pour jigéen ñi def business. Président Barrow mu nekk, bu benn jigéen toog, na ñëpp jóg. Surtout si nawet bi, xam naa ne seen ndimbal gën naa yaatu. Ma ne surtout si nawet bii nii, xam naa seen ndimbal si jigéen gën naa yaatu. Waaw, waaw. Di nga gis ne xaalis bot bi suñ ko joxee, am na ñoo xam ne dañuy jënd ay jiw, jënd si engrais, ñu loué si ay tracteur, béy seen tool ya. Su ko defee, ñu mën a béy maalo gu bëri ak gerte gu bëri. Li ci gën a neex rek mooy, léegi jigéen ñi béyuñu rek ak maalo rek de, ñu ngi béy gerte, di béy dugub, di béy mboqa. Wax dëgg, loolu yëpp si jamono président Adama Barrow la. Ñu ngi jëlee tam ay xar yeeg, béy yeeg yooyu ak nag yi di yar. Wax dëgg, kontaan nañu. Fi mu nekk nii, jigéen Gambia kenn toogatul. Président Adama Barrow mu ne nañ takk seen digga, ku nekk nga daan sa doole, amal sa bopp, da nga mën a dimbale sa famille bi. Jërëjëf. Kookoy ministre jigéen ñi, Fatou Kinte, jërëjëf. Ñu ngi doxantu fii de. Kookoy Tamsir Anne, presidential advisor. Naka nga gisee ndaje bi tey? Ah, xanaa ndaje bi taaru ba pare. Ndaje bi dafa reflect Gambia. Ni mel mooy Pël, Soose, Joola, Olof yépp benn. Te loolu moom lañ fi fekk, moom la maam yi lifin. Foog naa tey ndaje bi li loolu la ñëw pour dekkaliwaat, boole nit ñi ñëpp, wane tamit ne National People's Party mooy parti nit ñi. Mooy parti bi nga xam ne Gambian si, bi nga xamee ne président Adama Barrow dem na ba 2019 li am am. Mu dem Meet the People's Tour 2020, nit ñi ñëpp ne ko taxawal. Tey lii moom mooy wane waat ne nit ñooñu ñu ngi joxe waat seen baat ne ko taxawal 2026, ñu falaat la. Ah, nañ dem ba ci kanam, di nga gis ndaje bi li moo woote. Mooy ñun ñëpp suñ aada, suñ cosaan. Ñu respect ko, fonk ko, waaye tamit ñu xam ne ñun ñëpp Gambians lañ. Te loolu yëpp li ko waral mooy nit ñi dañ gis développement bi moo dem. Adama Barrow fi mu nekk, amut kenn koo xam ne di nga wax ne suma boor defu fa dara, amut si Gambia. Képp koo gis rek, am na lu mun a joxeñ ne lii day président bi def nañu ko, defal nañu ko, wala ñu ngi séentu ne dinañu defal lii. Kon nag, su ñoo wax dañoo ne gàcceem gaalaama président ga Adama Barrow. Li mu waxoon 2021, ba léegi ci loolu la nekk di ko def. Te nit ñi am nañ njorta ne dina def lu ëpp loolu buñ ko falee 2026. Moom daal, mbir maa ngi nii, li ci gaay di wax, li ci kanam rawuti bët. Waaw. Jërëjëf Aan, jërëjëf. Professeur Ceerno Oumar Bari, a hiwraama. Ɗo hannde hiɗen sooma ɗo, kono machallah, mi yii a wakkilike a ari a tawaama e programme wonɗo ɗo. Hono yiruɗaa o programme mo annduɗaa ko Tabital Fulaagu nodditi, kono hannde leƴƴi ɗin fof no ɗo? Ko yettere Allah, kono mi woowi haalirde noon. Tigi tigi, si goɗɗo noddi, wonaa pullo, wonaa ceɗɗo, wonaa jolfo, kala wonɗo noddude hannde, si noddi Gambia fof no foti nootaade. Hannde, ko addinimmi ɗo, weltinimmi ko wondema pottal no waɗi, yewtere no waɗi. Hannde so wattani hakkille, wonaa Gambiyan ɓe tun woni ɗo, hay ɓe wonaa Gambiyan fof tawaama hannde e ko nooti ɗo ko. Awa, ko ɗum weltinimmi min. Kala ka pottal e hawral waɗi, e ka faamondiral waɗi tan, haray miɗe tawa, miɗe wakkili taweede e mum. Ɓayri min ko mi toroto fow, ko wondema ko no leydi ndi waawata yewtirde, e nder yewtere nden faamondiren, e nder ko faamondirten kon kadi Allah waɗa haa yimɓe ɓen fow wona e konngol wootol. Awa hannde ko mi ari ka dowri ɗo, ko président ari ko weltini lan, ko mi ari ɗo ko weltini lan, mi sikki Tabital Pulaaku ko waɗi ɗo kon ko moƴƴi, hiɓe weltanaama ɗum, meɗen tori ɗum ɗo ɓeyde, no weltane, yimɓe ɓe fof ara no noddita yewtere ɓeyda hakkunde men. Jaaraama boy. Jaaraama Kadiatou. Noddi haray tanti Kadiatou Diallo, anndiraaɓe Kadiatou Police, aray ɓe tawe. Hiɗon iwi ko woɗɗi, tanti Kadiatou Police? Jaaraama, assalamu aleykum. Meɗen iwi ka woɗɗi kay gila Old Yundum constituency, men iwi tundu on ton fow. Sinthiou Alaji, Brufut, Manjai, Old Yundum, Busubala, cayɗe fof, Sinthiou Baliya, Sinthiou Sori, Welingara, alaa ko alaa taw. Sabu ko men ari ɗo, alhamdulillahi rabbi, yimɓe ɓen, ko men nootike men moƴƴa. Awa, meɗen yetta heen Allah, yo Allah waɗan men jam e dental ngal, e affaire enɗan fulɓe, e Tabital Fulaagu, Tabital Fulaagu noon noddi, men ari men nooti. Awa, nden noon, a noototo hay jooma leyɗe en. Jooma leydi ko jooma leydi, en ara e tun, il faut nootoɗen, il faut waɗen ko haani kon. Eyyi, parce que Mariama, onon on jaaraama, men jarni on, men jarni président, His Excellency Adama Barrow, meɗen jarna kadi kelifaaɓe ɓen, almaamiiɓe ɓen fow e ar, gila e Brufut. Brufut noon accaani hay gooto. Wonaa ceɗɗo, wonaa joola, wonaa pullo, wonaa jolfo mo mi anndi. Eyyi, sabu nama gele geleeji ɗi, ɗi heewi haa ɗi heddi. Yimɓe ɓen heddi, yimɓe ɓen no roña, no adda tun. Men tawti sooma kadi, men bottike haa men haari, men yari jus. Miɗo jogii ɗo dayraaji ngal Allah, alhamdulillahi, ɓay ɗum mi tawi Kadiatou. Peete ba ɓende. Ɓe ñaami dey, men caaliti, men ñaami, ɓay si ɓe ñaamaano mi haalay. Mottaari ndi moƴƴi. Eyyi, Sidi Dem o jaaraama, Sidi Dem o jaaraama. Mamadou Diallo o jaaraama, Mariama Diallo o jaaraama, Kadiatou Diallo o jaaraama. Sidi Ndiaye jaaraama. Woɓɓe goo kadi, kala mo kontuɗaa hare, almaamiiɓe ɓe mi ardi, bappiraaɓe an Sinthiou Sori, bappiraaɓe an Brufut, bappiraaɓe an, neeniraaɓe an Brufut. E Sinthiou Alaji, Sinthiou Alaji noon mi arata mi sakkito ɗon noon, machallah. Sinthiou Alaji, machallah, alhamdulillahi rabbil, Salif Cissé, Alaji Salif Cissé, alkaali amen. O jokki men kanko e debbo men e délégation njano. Men heɓi gele geleeje jowi. Ɗum ɗon meɗen fanɗiri kono de ɗon raɓɓiɗi, kono si next time si heɓi, haa men ɗuɗɗinay, men ɓuray ɗuuɗude. Yo Allah waɗan en jam, waɗana en barke e ñalaande nden. Yetti Allah heen, yetti annabiijo makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yetti worɓe men ɓe, yetti moodi an, yetti fow e almaamiiɓe ɓen, e Nuuru Salaam, e media fulɓe Fuuta ɓen, huuɗe fulɓe kaaɓooɓe, fulɓe fow, seɓɓe fow, fow seereraaɓe ɓen, Jokanjal, Jokanjal kan kontaan. Si mi haalaani seereraaji, hari yonaani. On jaaraama. Merci beaucoup, merci. Albarka, thank you so much. Musidɗo, oɗo wiyetee? Min ko Hammadi Sow. Sow Pullo, en fotti ɗo, kono yiruɗaa dental ngal hannde? Mi weltiima ɗo bete no wonaa seeɗa hawrugol mooɗon ɗo e mooɗon. Ko minen noon ngoni Aliou Kande Foundation. Minen ngoni Kombo East Aliou Kande Foundation, ko kafu ngu nganndiranta hoore maaɗa, ko kafu haalpulaalooɓe. Kafu heewngu doole e nder Kombo. E ko min noon woni PRO, mi salmini on no bete no wonaa seeɗa. Ɗum golla golle kelɗuɗe e nder leydi. Minen golla golle kelɗuɗe, kadu kala ɗo njaaɗa a tawan min ɗon. Ko ɗum waɗi sifa président Barrow ko sifa mon faala. Kadu hannde to ngaynaako to a tawan min toon, sa yehi to remgol to tawa min toon, sa yehi to juleyaagal to tawa min toon. Nden minen, e ko golle moolanaaɗe min njogii e leydi he. Te sa yi minen nanngodiri e Barrow, Barrow ko neɗɗo mo nganndiranta mo ɓumni leydi ndi, mo welni leydi ndi, mo nanngodiri yimɓe ɓe fof. O alaa o, o alaa Demba, ko fof o fondi. Noon tigi, jaaraama. Nden minen no calmina bete no wonaa seeɗa. Jaaraama. Kande Foundation no bete no wonaa seeɗa. Musidɗo, hono wiyeteɗaa? Ko min woni Anes Abdallahi Bun Umaru, Fololo Diara Central. Kono yiiruɗaa hannde ɓen on ɗo? Eyo, alhamdulillahi rabbil alamina. Ko jogiimi ko ittoomi haalanta ko fulɓe ɓe. Nde wonnoo ko Tabital Pulaagu, min pirtumi Tabital Pulaagu ko yo pulaagu tabit. Si pulaagu tabitan noon, mbiɗo ñaagii fulɓe ɓe yo ɓe ɓeydu muñal. Ɓe ɓeydo muñagol, ɓe muñana fulɓe ɓe, ɓe muñana leƴƴi ɗi ɓe hoddi ɗi. Ɓe annda hannde Gambia, fulɓe ɓe no ƴetti kala leñol he nder Gambia. Leƴƴi ɗin kadi no ƴetti kala, leƴƴi ɗi fof no ƴetti e fulɓe Gambia he. Nden noon ko enen fof woni neene gooto, baaba gooto.